السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درابي wonda be ha nder majmu'a Usaini Damiru Yarbanon ɗo ɗum nder Kaaba en ɗon dara nder Kaaba ɗo en agiɗo pellel ɗo ɗum pellel Annabi alayhi salatu wassalam sujidi. Oho, pellel Annabi alayhi salatu wassalam sujidi ɗo ayan da ɓe mbima agiɗon pellel majum ɗo nder Kaaba. Agiɗo da pellel man danejum ɗo kanjum man tan. Oho, pellel danejum ɗo ɗon Annabi alayhi salatu wassalam sujidi. Yo Kaabaru ɗo nder maru ndu ɗon mari pellel ɗon da ɗo pellel majum, pellel man ɓe ƴona ngel multazam. Annabi alayhi salatu wassalam wari harli mahol man woyi tori Allah subhanahu wa ta'ala ha pellel majum o nafi darɗe ɗiɗi sujidi pellel majum. Wakkati man den o ƴoni Bilal wa'i dow Kaaba majum, wa'i dow Kaaba setini e ɗon pellel sujidi. E Kaabaru man ndu ɗon mari dammugal, wodi dammugal gotgal ɗo giɗa ɗo kalam lamɗo Makka fu, lamiɗo ha nder lesdi Makka ka fu, sai to bo'itiɗɗo kala nyiɓɗo Kaaba man bo'itiɗɗo ndu ko maunini yejjini ndu kam fu a tawan ɗo windi inde muɗum o waɗa bindi ɗo e bindi man ɗiɗon bindi be riwayaji jeɗiɗi fu. Oho, ɗo windi be riwayaji jeɗiɗi. E nda Kaabaru agiɗo ɓoggi ɗo ɓili ɗo fu ɗum yimɓe lamɓe ɓoyima en be ko ɓe gaddanta no Kaaba man hadiya ɗo kanjum man ɗum hidayat lil Kaaba. E dammugel giɗa pamarel ɗo dammugel je wo'oto dilla ha dow yerere Kaaba. Ɓe nyibri ngel dammugal man ɗo be dahab, ndangel ha to darata ngel ɗo ɓe nyibri ngel be dahabji je nyibri ngel ɗo ɗon nanga miliyar 3 be boro 900 meɗen lissafi be cede sefa. E ɗo ɗum kanjum ɗo dammugel Kaaba ɗo yengiɗa ɗo kam fu ɗum jolloji ɓiliɗi ha dow be ɓoggol ɗo kam fu ɗo ɗum jolloji dahabji, ɗum dahab corok woni nder ton. Ɓe lamɓe ɓoymai gaddi gokki ɗum ha nder ngadi hadiya, gokki hadiya Kaaba. E kanjum man giɗon ɗo pellel nane mbiye embolwantengo. E Kaabaru man ndu ɗo mari wodi kesru fere ɗon nde ha nder Kaaba man, kesru ɓe nyibi ha nder ton. Kesru man wala ko ndu sigoto kairu sai ndu sigoto ɗo pellel Annabi alayhi salatu wassalam sujidi ko mbi'etengo. Kesru man ndu ɗon mari urdi je ɓe urata Kaaba, urdi mesik ɓe mbiyata ni wodel Kaaba inde mari. Nda kesru man ɗo kesru man. Derɗiraɓe, kala giɗo maktawal ɗo kam fu o sankitangol mo meɗai yigo nder Kaaba kam fu yi'a nder Kaaba, nda nder Kaaba kam ko mari fere sai kuje je giɗon ɗo. Akiɗo ɓoggi ɓiliɗi be gangirje majum tati suyi wala ko woni nder Kaaba man. Yo Kaaba kam haɗama ɓe mbi'i julugo nder maru, amma yasi maru ka a julan ka kucitiɗa dow maru kam fu a julan, amma nder maru ka julata farilla sai nafila. Wodi modiɓɓe woɗɓe bo mbi goɗɗo foti julan farilla, ɗo ɗum inɗe modiɓɓe ko bo lamɓe nyiɓɓe mbo'itiɓɓe Kaabaru man daga ko ndu fuɗɗi daga Annabi Ibrahim, woɗɓe mbi daga Annabi Adam. Inɗe man pat ɗo windi ha nder Kaabaru man. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Derɗiramo Yahya Abubakar As-Siddiq daga Makkatal Mukarrama.